bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aado en jettiɓe en ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he kono kadi ko noon jettirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen ko noon kadi en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala caggal nde jaltuɗen e Daka mo Madina Gounass en jetti dendagal umma islamique ummirinoɓe banggueji foof gam yaade tawtoroyde lolde alliyankagal toon to Daka toon to Medina Gounass no biruɗen wonmo ganduɗa ko khalifa mo Medina Gounass eɗen ñaago tan yo gurdam makko juut saabu gurdam makko eɗen gandi ko nafoore e leydi Sénégal kono kadi ne ko nafoore e aduna o yanoɓe toon dutti e jomum en kadi ni en downima ɗumen kono en garti e tongode men émission hol mbowni an tawa ko tongode temeɗɗe 12 hande noon eɗen bismi goto kadi ni e ɓiɓɓe gennidi ɓiɗɗo Sénégal najo ɓiɗɗo Fuutanke sen belama mbiyen sen belama kadi mbiyen mbo ko ɓiɗɗo Jolof kono kala ɗo guirboruɗen mo eɗen mbawi kadi ni nawrude mbo toon nam eɗen peewi e julde taske ina wiye keblugol julde taske guila e batte layyaji ha e ko way noon embo ardi kadi ni fedde nde ganduɗa ko heptinade taw ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko dilloɓe e gaynaka no mbawruɗen ɗum wirude ɗum noon en batta joni so wona tottudemo konngol o salmodira yeeɓoɓe ayawa habdude Pindi TV taw kadi koye émission hol mbowni an assalamu aleykum. Aleykum salam Bamodi salmini Pindi TV technicien ji maɗi fof mi salminiɓe meɗe salminma no fewi annen ka neɗɗo moƴƴo ka tedduɗo meɗe waɗa présenté hooram tan ko Adama Ndiaye to Daral Fora président alliance des jeunes éleveurs du Sénégal fedde commune Darnou fedde Hesere pour que daranaɗe gaynaka e wallude aynaɓe meɗe salmina bandiraɓe fulɓe foof eɗo gaynaka woni foof meɗe salmin ɗumen meɗe salmin Fora naɓe no fewi no fewi no fewi haade min woɗɗoyde emin jiiɗi tan gartana min wonno yewtere nde wiyete ko hol mbowni an min jiiɗi andude hol gonɗo Adama so min jiiɗi ɗum mbeɗa sikki wasani a meeɗi arde place am tawɗa kam task mbeɗa waɗa opération tabaski tawɗa kam toon mbaɗɗa reportage min comme acteur économique no pamirta kono fedde nde no keynimi ɗo hed sukaɓe kooli kam fawi kam e yeeso fedde nde bon sa yi kadi sukaɓe mbaɗi révolté mbaɗi ɗum ina waɗi yimɓe nanɗo hen soɓe jogui cartable mumen hoɓe mbi koɓe président ji ɓe mbaɗi feere noon haaɓe dañi récépissé ɓayde ko lijjanti tan ɓe gardaki hay goto no pamirta bon min noon nde garmi won preuve mo kolluma mi hollima groupe WhatsApp am mo waɗi hen ajouté yimɓe hewɓe te fedde nde nde mo fuɗɗi nde ɓooyani même pas une semaine ɗum hollat ko kamɓe kooli kam keynini kam ɗo ɗo kalden ni hay récépissé o sowa yaltude par ce que koye démarche mum wona te kadi neɗɗo saɗa arde yimɓe yo taw récépissé o ko kamɓe tottuma faveur pour que ya dañ récépissé o récépissé o saɗa lijjiɗ ɗum bureau il faut que ara président secrétaire trésorier a faami mais neɗɗo jogo cartable mum tan wona nder suudu mum tan ya lijjito e kayitaji mum ar daro ina jooɗo média ji ina wi ko kanko woni président sukaɓe walla naggam e naggam minen min jogaki on ɗon philosophe te Allah danni amen hen beela so tawi woni a wi comme joni kamɓe ɓeyto ko joomen cartable en beela an joni beela fedde WhatsApp ene wawi wonde tugnorde dalilu ko fedde mawde ko heptinade eyyi fedde nde kam no pamirta comme national komo fedde national won ko ganduɗa kadi sik tawi gonga ina e fedde he tan maɗum juut wona ko wona gonga firtoto te ɗo ɗo kaldeten ɗo ed ala ɗo mi neldaka photocopie ji carte d'identité hollidde kamɓe hoɓe gonde fedde he à 100% hay Sédhiou naɓe région ngaji gonɗi Sénégal foof bon donc min noon ko waji ɓe mbiyata ko association comme layduɗo e hillifaɓe mawɓe e nder laamu he ɓe mbi kam sa yiiɗi ɓamtade il faut que mbaɗa ɗum coopérative ɗum woni développement tawi ko association kam ko pour haalde hujjuji gaynako tan te kadi mbeɗa sikki wona ɗum tan cohluɗen ko yen ɓamta gaynako ko yen ballu sukaɓeɓe keeɓa financement uji
ɓe liggo kamɓe ne financement sa tottama ɗum wona ka dokkade tottuɗa ko ya ligga sa liggima nawta sa nawti mbawa heɓ goɗɗo heɓ eyyi ko ɗon min darni koyɗe amen te kadi inchallahu rabbi emin jogui hen yakar no fewi no fewi. Beela to banggue yilirde nde woni bureau o holno lelnirɗon ɗum beela wona ko minen jiidi diwan tan lelnuɗon bureau ngo tonguiɗon e koreji mon? eyyi no pamirta bureau o hay min o président o siko mandat am yoni soɓe natti kam hoolo tan mi ittoto toon goɗɗo arat c'est ça démocratie mbiɗa sikki kadi bureau o wona min suɓoto wona an suɓoto walla goɗɗo ko assemblée générale waɗte kamɓe cuɓoto secrétaire o trésorier naggam e naggam mais pour l'instant que kamɓe jaaɓi ɓe mbi kam fuɗɗo golle ɗe min mbaɗimo président hanka cuɓaɗo eyyi min mbaɗimi président ko heddi koko on nana yeeso amen kamɓe ƴeewat kala moɓe kooli omo wawi rewde caggal am trésorier commissaire au compte uji foof ko kamɓe cuɓanto koye mumen eyyi donc so yimɓe yeehi ha yeeso kadi ma ɗum addu amélioration pour que pelle gonnoɗe ɗeɗo mbeɗa sikki pelle kewɗe nanɗo ngala hay secrétaire ngala trésorier mbatta assemblée générale mbatta rendre compte hay goto minen noon min jiɗirani noon min gaddi ko modèle kesso min mbaɗa yimɓe rendre compte kadi fedde kadi waɗat caisse jogo compte banque mumen caisse o mo fuɗɗoto ko carte membre uji jeeyete mbeɗa sikki neɗɗo sa wiyama ndeɗo fedde sa naati hen carte membre o sa soodi ɗum 10 000 francs janggo jaam ma ɗum nafoyma ma addunoyma financement mo ganduɗa ina wawima wallude e ngaalu liggoɗa nawta. Beela oɗon jokkodire dare keddiɗe gonɗe e nder Dakar taw wona fora tan dare keddiɗe? eyyi dare ɗe foof danaka emin jogui toon yimɓe dare Keur Massar Tenguéji façon daral ngal jaaɗa foof min jogui toon yimɓe te kadi wona dare tan ko département foof min jogui toon représentant e nder Sénégal département mo jaaɗa foof min jogui toon représentant bon donc min jango duwaw tan yo Allah wallu amen e nandiral e kawral e kisal. Holde fedde nde sosa? won mo kalnima ɗum joni même pas 10 jours kadi mi hollimo membre aji WhatsApp uji ɗi te kadi so Allah waɗino ha natɗa e nder groupe e ma andu ɓe koɓe fiɓiɓe koɓe dariɓe wonko mettiɓe kadi ina wawi tawi kadi koɓe ɓooyɓe baggede peut être haɗa andi aduna hande yimɓe fof pini hay neɗɗo goto wawa baggede han kala baggat han ka an weela bon donc ɗum taki ɓe ƴetti ɗum volontément kadi min ñaago Allah tan yo Allah ɓeydi suturo. Holno neɗɗo waɗata ha jeeya fedde nde? on sodat carte membre en même temps siki tawi a jogui reti carte d'identité ma mbaɗa photocopie carte d'identité ma nelda ɗum ala piye goɗɗe carte membre o tan woni cotisation ma? Carte membre o tan woni cotisation ma par ce que fedde nde min jogui hen yakar par ce que président o junngo makko no juuti. hande beela ko caggal ko cosɗon ko laamu kesu ngu beela on puɗɗimo yidirde e wone yimɓe laamu kesu ngu walla ko onon tan? eyyi laamu kesu ngu kam Allah no waɗi mbiɗa jogui hen yimɓe te kadi mi haali joni wonde mbimi mbiɗa jogui fedde so wa dañ kayitaji o tottuɗo kam wi kam yomo yilla récépissé coopérative koye laamu he woni te wi ko somo waɗiri ɗum noon mamo waw wallu sukaɓeɓe ɓe keeɓa koɓe cohli ko ɓe liggoro pour gaynako wawi ɓamtade sa ƴeewi laamu oɗo jawtuɗo mbo waɗi ɗo financé yimɓe hay so hori artu ko manque d' organisation ɓe ƴeewa neɗɗo ina yaha tan jogo potiyel mum walla sakiyel mum tan ɓe mbatta ɗum identifié ɓe ganda ɗo woni ɓe mbaɗa ɗum financé ina wawi taw ko gaynaka walla wona gaynaka soɓe gaare yobnoyo kayit o ɓe ganta ɗo ɓe tawat neɗɗo ɓe jiita ɗum genre bon ɗum noon siki tawi ko fedde président o kala ƴettude hen financement ma waɗma identifié ma anda homo woni an te kadi jobnugol ngol so yoni ma ɗum weeɓa. So ɗum yawti hande eɗen gone keblugol julde taske mbo wi julde taske haalat layya tawno ko ɗum gueɗal manggal enen e nder leydi Sénégal ma tawno layyortoɗen ni leyɗele keddeɗe hay sono layyo enen fotani hono noon kono gaga kadi ni ma en mbi to banggue dare ɗe tawde koye daral gonɗa ko ɗum gardiɗa kadi banggue ndiyam banggue jayga woni courant banggue ndenko e o ɗum ɗon hande beele eɗen mbawi jaggude foof timmi. alhamdoulillahi rabbil alamin par ce que min mbaddin réunion
avec le ministre te kadi mbeɗa sikki décision ɗiɗo ɓe ƴettuno rawane soɓe ɓeydani ɗum ɓe ustani te rawane machallah yimɓe dañino taske moƴƴo baɗɗo sécurité ndiyam aɗa andi yimɓe koɓe cohot ko foof laamu ngu ina tinno e gon ɗon banggue sika jawɗi ma jippima a sotta ndiyam goho ɗiɗi maɓe mbaɗanma ripas subventionné saɗa soɗanno ripas sac 9000 walla 9500 ɓe mbaɗanma ɗum 5000 francs tati sécurité o no yoni éclairage ina toon ha heewi minen kam ɗo banggue amen ɗo min jetta Allah par ce que police gonɗo toon omo dari mo dari mo reeni yimɓe toon franchement min jiyani toon hay caɗele hay gooto te mbeɗa sikki secteur aji ɗi foof ko noon wayi vraiment laamu ngu no dari no pamirta hen so yeehi ha heddimo seeɗa heewi ko Dakaru kala ɗo tolniɗa a yiyat baali ɗum ne beela wona ko hulɓinta joomen dare en ɗe aɗa andi neɗɗo fof ko e arsugu mum ƴettat joomen baali ɗin ɗon mbawa amen hulɓin te kadi minen koye gaynaka tan min goni sika baali amen gasi si gasani koye gaynaka tan min goni gasde nde ɓuuri kono sika heddirama baali ma ƴettu baali ma nawta ganiya par ce que on domaine gonɗa ko secteur on ɗon gonɗa faami tigi wonko ummoto Mauritanie Mali ha e ko takki leydi ndi beele hikko eɗen jogui jorto ko woni ko e leydi ndi tan no yono saabu woni wiyoɓe ala enen sohlani keɗen gaddoya yaha waɗa tolni kadi wiye kadi yo ar ɗonne ko hono beele hande hakkillaji men eɗen mbawi sen lelima muɓɓen guite ɗiɗi fof taw wona gotel tan muɓɓuɗen eyyi Mauritanie kam sika haalde gonga kam soɓe gara en Mali ara en baali mankat Sénégal kamɓe kam ala kulli al ɓe garat min ɗo to kaldeten ɗo meɗa yimɓam ina toon oɓe ballame sodde pour que jawɗi mbawa arde e jaam Mauritanie so arani jawɗi Sénégal mankat te mbeɗa sikki ministre o waɗi démarche mo yeehi ha toon haalde mumen pour waɗa ɗumen facilité ɓe gara ɓe nanɗo jawdi taw ɓe dañta caɗele te kadi minen yahoɓe toon min codoyo kadi min jaa toon min cooda taw min dañta caɗele bon joni noon pour ɗum ɗon gasa kamɓe banggal ministére de l'élevage oɓe jogui programme banggal financement uji reproduction ɓe mbiyat ɗum reproduction woni soɓe gaare wat financé yimɓe joni ɓe mbatta ɗumen financé pour yoɓe coodo e jawdi taske ɓolo ɓe mbatta ɓe financé yoɓe coodo baali jibinaɗi ɗi pour que Sénégal dañ ko sohle mbaalu janggo jaam wasa yaah caggal less ina addo e baali te mbeɗa sikki on ɗon programme woni programme ɓurɗo hen moƴƴi te inchallahu rabbi peut être baba ɗum atteindre ɗo e 3 ans ou 4 ans ko heddi ko ɗum tawi matimum to banggue en jii ministre o joddima e aynaɓeɓe ko heewi jaggama toon ko heewi haalama toon ko heewi eɓɓama toon kono enen garten koye nayyi gummotoɗi caggal leydi gadde e nder leydi ndi won wiyoɓe ko won heeriɓe hen won wiyoɓe ala sa a versat guila haade mabɓe yaade gaddaniɗa nayyi ma heewi haala en tant que dillowo e banggue gaynako holno jiiruɗa ɗum eyyi somi faami ɗum ɗon ko GPS kalta wonde GPS ardi ɗum ko Harouna Gala Dialala kaw men foof amen neɗɗo moƴƴo tedduɗo balluɗo gaynaka eyyi kanko ardi ɗum mbeɗa sikki o fuɗɗinoma ɗo addu gayi rawane ko tolne 300 hikka kadi o dañƴi convention e ministére o pour que homo addoy ko tolne ujunere eyyi convention siko neɗɗo sohli nagge walla gaari il faut que daña contrat o kadi hen numéro compte o woni il faut que bersa ha para gaari ma ara walla nagge ma ara taw haɗa jogui numéro ma sa yettima tan ɓe mbiyata ko numéro 7 ko Bamodi Dieye hay goto jaggata hen par ce que heɗum woni e nder contrat he ɗum noon mbeɗa sikki ala hen ko weñi ala hen ko woni fof ko feewi yimɓe mbasat famde tan kono kam on ɗon programme ɓurɗum moƴƴi ala te haɗum mu addoyde rawande gayi busuraji Brésil tawi ko aynaɓe fof goyti ɗum taw gayi no manque no Sénégal min e hooram oɗo en mbiɗa yiltono gaari busura nden mbiyami ko 6 millions
ngaari busra 6 millions ɗum ne ko waaji gooto gonɗo ngesa Baba Diaw ina brésilien gooto nde mbaɗmi ɗum contacté wi kam ko omo jogii kono ko 6 millions o yeeyata bon siko tawi noon Harouna ina waawi waɗde dañde convention ha adda ɗo gayde yimɓe cooɗade 2 millions 250 rawande ɗum ko ɗum yettere Allah pour min 6 millions jarannoɓe o waɗi feere ha hamo yeehi 2 millions 250 aɗa ɗum ko yettere Allah te hikka o ɓuri weɓde hikka ko 1 millions 600 ngaari jarat par ce que affaire o koko ɓeyda rawande ko temet tati wonno hikka ko ujunere ɓe gaddi ujunere nde temet tati ɗe ko nayi debbi dunɗi a faami temet jeeɗiɗi gona gayi eyyi joni ɗum taki ɗe to temet tati ɗe to garnoɗe rawande ko avion addunoɗi ɗum takno montant o yeehi ha 2 millions 250 siko tawi ko ujunere noon ko bateau addataɗi siko bateau addiɗi noon transport o ma usto ɗum taki coggo ustima nagge ngue sodte ko 1 millions 200 ngaari ndi soode 1 millions 600 haɗon ɗum ko ɗum yettere Allah no feewi yimɓe noon sa waɗa ɗim sensibilisé ha famminani ɓe en mbawi sikka ko aynaɓe baggate walla goɗɗum e goɗɗum to kono ɗum ko ɗum nafoore aynaɓe ɓolɓe tigui en jaɓanat to banggue hande en e nder ko takki ko Dakaru won yooɓe ndenka ka ɓuuri hewde tan siko haalama jortete ko Dakar kono eɗen mbawi hen ƴettude yeeru ko wayno Kaolack ko wayno Thiés ko wayno Ndar woni Saint-Louis ha e ko way noon beela enenne ɓenne gona ɗawateɓe hen saabu kewɗen yiide jawdi ndi kono ummo eko takki ko Dakaru te kadi koye Dakaru addete ɓenne mbala ɓe eɗen mbawi jortade mabɓe keeɓa koɓe layyi bien sûr Sénégal kam hikka no pamirta jawdi ndi kam ma yon so weeli Allah partout dans le Sénégal hay Gambie haɗa andi ko Sénégal waɗa ɗum fournir hay Gambie maɓe dañi koɓe jiiɗi ko saka Sénégal inchallah so ɗum yawtima en kalto banggue yangara o banggue gargol ngol sahaɓe mbima dadiɓe ene tampinaɓe beela ɗum ne on ƴetti hen programme uji ɗi ganduɗa taw joomum en ina mbawi arde tan mbemnane gargol ngol to banggue kaldigal hakkude mon e jagorgal tammigal gaynako eyyi ɗum foof waɗama facilité ɓe mbaɗi macron uji ɗi ganduɗa so neɗɗo joguima charge makko baali macron ma pawta ɗum tan koye tableau de bord auto chauffeur o gendarme mo garɗa fo sa holli ɗum macron o mbiyanma ko yawtu hay dara ko joɓata e lawol he taxi ɗi fof ittama te kadi neɗɗo il faut haɗa sa woni gaynako wat feere keeɓa information uji ɗi sa heeɓi information uji ɗi temps réel hay probléme goto a dañata te kadi si neɗɗo bokki fedde wane no feddam nde ɗo et kala ɗo information iwe laamu he pour walluɗo gaynaka mamin tellin ɗum e groupe he daña information taw hay goto tampintama hay goto jahnatama ɗum woni ko yimɓe so gondi ndentat jiɗodir kolodira wattodira hakkillaji tigui hande beela waɓen honorable Aliou Dembourou en mbiyen waɓen e woɓɓe waaɓe noon beela hamde ko yahate ko kadi beela jokkodiral no woodi hakkude ma e mabɓe Aliou Dembourou ko mawniraɗo ko sehil ko guiɗo ko foof hamin jokkodiri komin sehilaɓe vraiment kanko Harouna Galo Dialalo foof koɓe katanta leñol kono sukaɓe heɗɓe less woni minen komin adduɓe slogan kesso wonde komin kedi yonta amen so ari min poti ko darade noɓe daririni kamɓe quoi hay so min mbawi ɓurde ɗon min ɓuura ɗon ɓuuri ɗum ɓamtata leñol ngol kono wona ka en goppidat ɗumen affaire o tan te soɓe jeehi haɓe kortima hol lomtotoɓe ɗum taki minen min gimmi guila joni min daari te mbiɗa sikki kamɓe hoɓe belti hen hoɓe mbaɗi amin encouragé e ɗum ɗon machallah min majjidirani mumen tigui jaɓanten ko natti woɗɗude hojomaji ɗi keddorɗen to banggue jagorgal temmigal gaynako so tawi beela aɗa wawi yerdirde ɗum nam won jagorɗo dewɗe ɗo guila e Aminata Mbengue Ndiaye en ha wattudi honorable Daoudou Moussa Dia ha ende ma Boubou Diagne beela ñale wasani ɓiddugal waasi e jortoji ko jogono koye ko ɓe joguino ko e ko oɗo addi ko beela aɗa wawi ɗumen yerodirde eyyi min mbiyami ko peut être ɓe yakar no joga e mumen te kadi ni ɗoɓe gardi ni ɓe to peut être hoɓe jogui tardement seeɗa tardement o woni de
o projet mo mbimami joni projet reproduction reproduction woni aynaɓe balle totte financement uji moƴƴi ɗi ganduɗa hoɓe mbawi yaltude Sénégal ɓe jaaha ɓe codoye nayi debbi codoye baali a faami wona ngaari sa soodi ngaari ndi wawama addan haydara sona tew si tawi a soodi naggue rebbe walla mbaalu walla mbortu ma jibinanma financement o kadi waɗe long terme woni durée o ɓeyde ha juuta seeɗa min ɗum cikkumi ɗum addat autosuffisance en mouton a faami wa viande soɓe mbaɗi ɗum tan kala ko cohluɗen e secteur he min dañum te kamɓe on ɗon programme hoɓe jogui ɗum a faami sik tawi noon waɗanoma noon guila e Aminta Mbengue Ndiaye o heure tawanno ko han sen cohli jawdi wona en jahat Mauritanie walla Mali walla banggue goɗɗi te kadi on ɗon programme kamɓe hoɓe jogui ɗum kamɓe ɓe kolli amin programme o hamin ji ɗum taki ndeɗo fedde so sukaɓe darima kala koɓe cohli hen maɓe dañ hen so weeli Allah ñalawma gaynako waɗi ngol toɗɗono ko Kaolack holno yandema e ñalawma o woni ene heewi kirtikaji ɓe hen mbiya minen dal no wayni tawde kono wayatno ni tan wayata min jahata ɓe hen mbi ala hikka gaynaka won koɓe gaddi ko hesɗi en jetti hen mbaɗan Oumar Alhaji Ousmane Dombo Mafre e haalullaji mum tigi eyyi ɗon tan mbiyami gaynaka journée de l'élevage il faut que aynaɓe ganda kadi ko ɗum journée mo ganduɗa weeɓani secteur aji gonɗi Sénégal foof ala dañi ɗum ko aynaɓe dañi ɗum mais mbaɗami hen critique tan que yoɓe tottu sukaɓeɓe konngol hoɓe laaya tigi surtout ɗum tan mbaɗami hen critique min par ce que wona kamɓe tan layatnoɓe tan layat soɓe gaddi journée de l'élevage so ari yoɓe gaddu kurko mo ganduɗa homo andi ko gaynaka yahat homo andu ko kewe aduna he ɓe totti ɗum konngol o haala inde kurkali ɗi ɗum so waɗama beele wona sukaɓeɓe jafoɗa yidde ko hesɗi comme joni onon oɗon jiiɗi ko hesɗi ha on cawdaki mawɓeɓe on kalta e mabɓe mawɓeɓe kuula mon bal wona ɗum non mi sikkani beele ko ɗum aɗa andi parfois orateur uji ɗi bom wona mawɓe mbaɗa ɗum décidé mbaɗa ɗum décidé ko ministère te kamɓe organisation ɗiɗo ɓe tawi ɗo tan ko hen tan ɓe mbaɗat sukkandiku tan ɓe mbaɗa ɓe ƴetta orateur uji mumen kono soɓe mbaɗiri noon ɓe juumat sukaɓeɓe ko hen ɓe jeeyata keeɗi hoɓe gandi ko aduna o yahatta keeɗi hoɓe jogui yimɓe hoɓe jiiɗa weeli tottu konngol ko jiɗaɗa andude ko yimɓe jahat ganduɗo caɗele gaynaka on sa totti ɗum konngol e journée de l'élevage devant président de la république cikku maw haal toon haala ko ganduɗa so haali ɗum ma président nan ɗum so yeehi ma waɗa exécuté gaynaka yi hen hoore mum est ce que on joddima e mabɓe e jolle mabɓe avant journée o est ce que oɗon dañi accès ni joddade e mabɓe haɗani journée de l'élevage so président nangui ɗum nangui ñalawma o nden ministère de l'élevage fuɗɗoto noddude réunion ji réunion ji fof homin tawtere réunion ji fof min mbaɗa assisté réunion so noddama neɗɗo fof mbiyetaka si tawi haɗa jogui aɗa yiiɗi ƴettu konngol aɗa windu ɗoyata sa windima ƴetta konngol ma kaala miijo ma mais ɗon noon ɓe ponno wadde recensé yimɓe ɓe ganda haaloɓe eɓe kalta te kadi ɓe mbaɗa ɗum transparence woni mawɗo ne haala debbo haala kurko haala ɗum so waɗanoma noon tan probléme watta mais si tawi ko même type kamɓe kalat guilay 10 ans mo anda 12 ans ɗum ya probléme tiki ɗum noon wadde eɗen jogui jortoma wayla waɗ sallahu lamɗo jaaɓi en gardi hen ha ɗo mataw kala ko en kalano ko jiɗɗa haalde goƴoma mi rokkima konngol ya haal eyyi mbaɗami lancé tan koye feddama he yimɓe yooɓe goppu hakkille ko feewi fedde nde kala hen bawɗo waɗoye adhéré ya daw mbaɗoya adhéré naata e fedde he par ce que waɗa ɗum nafoore mere te kadi sukaɓe kadi mbiɗam noddi ɗumen e banggal liggey neɗɗo kala ko liggey rokkanima goɗɗum wawma ɗum rokku te kadi neɗɗo so noon soko laamu ari darima wi ina wallu mon e financement an o bamoɗi hande sa sohli financement jaaɗa ɗo banque sa nawani toon garanti a heɓata financement mais siki tawi laamu noon koko ari ina walla aynaɓe ƴetti garanti tottu mon financement taw a waɗani garanti ɗum sa tottama ɗum sa fewni ha feewi an a walli hoorema woni hay siko laamu yeehi ha nattima waɗ financé
ɗin ɗon document ji banque mo nawɗa ɗum fof maɓe nganndu an ka liggotoɗo ka poɗɗo wallede to mbawa hay banque on wawma wat financé taw a waɗani toon garantie ma par ce que ka aɗa waɗi crédible haɗa hoola bon donc ɗon noddomi sukaɓeɓe yoɓe nganndu koɓe jahat ko yoɓe jiid koye mumen yoɓe gon liggotoɓe wona ɗum ɗo heede c'est que min lijjiti ɗum haɗum naate juuɗe men min totti ɗumen ɗum yoɓe mbaɗa feere ɓe gona liggotoɓe ɓe nganndu koɓe jahat ko pour que janngo jaam avenir mumen wawa fewde siftoran min holtoɓe tawatma holtoɓe tawat kam kamɓe daral eyyi min 16 association woni ko Sicap Mbao inchallahu rabbi te assemblée général o kadi somo nodde Martine garda e technicien ma ngara mbaɗa assisté inchallah ɗum noon a waynima mi waynima bandiraɓe ɓe foof surtout ma ɗo ɗo gonmi foranaɓe aynaɓe fulɓe kala ɗo pullo woni e Sénégal mi salminima juurimama mi waynimama kadi Bamodi a jarama mi waynima technicien ma ɗi foof merci beaucoup ɗum noon Allah jarama Adama Ndiaye vraiment ko neɗɗo dariɗo yewtere nde ɗo kadi fodama ko juuti hono noon ko hande Allah hoddiri ɗum en jeehi taw eɗen ɗon sukaɓe hewɓe waɓen Ousmane Poto en e woɓɓe wiiɓe en wat feere jokkodira e oɗo saabu darde nde o dari to batte gaynako batte kadi wallude sukaɓe e banggue dare ɗe ɗum noon en beltanimon ɓen gandi muddu o hewani kono foof kadi ko daña hen foof kadi eɗen jettira ɗum Allah no fewi en jetti noon ɓe jaaduno ɗen ɓen toon to Daka mo Madina Gounass hono ceerno Oumar Ba ganduɗa kala hitande so tawi eɗen jaaha toon ɗo Daka kadi ne ko kay adda nawata en toon en jetti o mo ganduɗa ko Lamine Ba binoɗo en kala ko fewte essence kadi ndelam kubbam ko kanko jogoni en ɗum saabu ɗum ɗon ni en mbi ɗum ni naam ceerno Oumar kay nawata en kono noon ko teddugal kadi il faut ko kadi kaalen ɗum ɗon noon jettirɗen o mo ganduɗa ko Baba Amadou Modiba gummoreɗo en toon to Tareji hay o mo ganduɗa ko en jii Daka to kadi dilloɓe ɗo banggue fina tawa waɓena Kodda Hawa Samba Dobale yantude o mo ganduɗa ko Kodda Aminata Ali Banna e o mo ganduɗa ko Oumar Hammoudi Ali Banna Ali Hamadine Thiambal e Hammoudou Dia kamɓe fof en potti mabɓe toon saabu Daka ko lulde alliyankagal ngal ganduɗa ko manggal en mbiyani wonɗo woni aduna he kono mbiɗen ko ina famɗi ɗum noon minen min mbiyat sa yahani Makka wat feere jaaha Daka Djiby Dieng darde labtude ne dariɗa toon ha jayniyankoɓe walla rendu fof kadi teski min jettima hen Djiby Dieng mbiɗa andi a yiiɗa min kaala ɗum kono min kaala ɗum ko golle moƴƴe gulluɗa toon ɗum noon Allah jarama a jarama tonggode 212 wonno koɗo men ko Adama Ndiaye ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama merci